Ɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗo, meɗen salmini on, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Hara no humpitorɗo ni, hannde kadi haray ɗen hewti ka mawɓe meɗen ɓe, on tini haray julɓe Allah ɓen fof no humpiti ko ɓe woni ɓee ɗo. Haray ko ɓe maakete Alaji Kolo, on tini haray ɓe halfa fii diina men kan ka tufune meɗen Mamun ɗo. Hay noon, wonaa kamɓe tun woni ko men tawi ɗo, on tini mo ko baaɓe buy woni ko men tawi ka maɓɓe ɗo. Haray, ya. Eyyo. Imam, grand imam juulirde men mawnde, Khalifa Tijaniya, e Alhaji Hamad Samsi Diallo, e secrétaire préfectoral Ligue islamique halfinaaɓe ɓen fii diina ka e nder préfecture Mamou on, e Alhaji Tidiane Ba, proviseur lycée franco-arabe on ɗo, imam juulirde nden ton, e ɓee ɗo fof ko tawaaɓe ka Ligue islamique régionale, e Alhaji Ceerno Khayra, e imam ɓe Tambasa, e ɗo fof ko menen fof woni ka Ligue islamique régionale, Ceerno Moukhtar Bari, e tawaaɓe ka Ligue préfectorale, e ko menen, e nen Mariama Touré tawi ɗo ɗen, tawdi ɗo ɗen mbimmi he. Ɓay men salmondiri, mi humpiti mo nde mi hewtiti kam, te mi humpiti ko ɓe noddi, min mi hewtiti, ɓe wi ɓe aray ɗo, e mi wi yo ɓe seeno, awa Allah waɗi ɓe tawi ɓe koohooɓe ɗo. Awa haray tigi tigi, e mi jonna ɓe maako on, ɓe maaka ko ɓe maakata kon, min kadi mi woni ko mi maakata, kono haray e mi jonna ɓe ɓe ndaɗɗa. Min haray ko mbeɗa weltani on, du'ani on, weltani ɓe, du'ani ɓe, weltani ɓe mawɓe meɗen Mamun ɗo, koohooɓe Mamun ɗo, tabintinɓe ɓuttu, tammitiiɓe diina, fottinɓe jamaa on. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ko non woniri musidɓe, haray no anndirɗon non, hiɗon anndi feno sayɗo eɗen kippi golleeji ko yowndiri kon haray e weltagol miskinaaɓe, notamment haray ɗon humpiti fii ɓeynguure nden ka meɗen Kulaya tawata. Nden ɗon ɓeynguure ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof ɓe alaa luɓiɓe ɓen, ɓen ɗon fof haray ko nawnuɓe. Haray non ko on yaafoto nawnaare maɓɓe nden ko fii haray nawnaare feetere woni ko nangi paykoy koy. Ɗon anndi hitaande feƴƴunde en naɓuno paykoy koy ka laptaan, waɗɗen beru taaga meɗen mon, kono ko anndintingol hay on say kadi haray ɓeynguure nden ka meɗen Timbo ton, haa naɓi famille on ka meɗen Kulaya to yaltuɓe ɓen, wonɗo ko tambitori en jawle heewuɗe. Haray non ɓay en artiri paykoy koy ka meɗen Timbo ga, e ngal ɗo haray Allah okki en cuucal kadi, faynti en immo darɗoɗen, dattoɗen, hanndaren sen heɓanay ɓe suudu. Haray batte golleeji men ɗin waawno ko heɓuɗen, haray parcelle fe ɓeynguure nden ton tigi woni ko okki en kadi parcelle molanaaɗo Timbo ka meɗen ɗo ɗe, wonaa jawdi marɗen, kono ɓay haray juɓɓinɓe no waɗi jikke e meɗen, e yawno fuɗɗiɗen haray didugol ndu suudu, e rewno non ka maɓɓe ga ɗe holluɗen haray maaka, e faalaɗen hollude Alhaji en, haray miijo ko faalaɗen kon ɗum ko didugol suudu ndun fii famille on Kulaya, kono haray ɓeynguure nden humpiti e wonde haray ɓe fontiri feno say ɗon Amérique, kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɓeynguure nden ka meɗen Timbo ton e moko baaɓe ɓen fow, wonno ko tambiti muraadu on no moƴƴiri hannde, alhamdulillah, haray en fuɗɗike golle ɗen, en ɓanti jimbal ngal ko fota wona e seeɗa. Haray non en humpitike kadi, haray ɓe neldi kadi mojobere nden jawle molanaaɗe, on tini kamɓe tigi ɓe maakana en ɗum ɗon, parce que wona e ngal woni ko ɓe fuɗɗi, tuma o tuma si ɓe seenike Amérique ton ɗe ɓe mottinira en mbuuɗi heewɗi, ɓe ara ɓe hewtina mojobere nden fii e wallito miskinaaɓe. E ngal ɗo kadi, haray ɓe wallitike kadi haray mojobere nden fii haray golle ko eɓɓuɗen kon fii ndun suudu. Muraadu moƴƴuru, en jonna ɓe konngol ngol ɓe maakana en, hollen mbodooji ɗin ko hollante wonaa fii hiingo, mais plutôt ko fii haray teddingol non seulement wallitiiɓe en ɓen, jonna kadi doole muraadu moƴƴuru e golle ko jokkuɗen kon, ɗaɓɓen kadi du'a e barki. Haray Alhaji en, miɗen weltani on. Miɗen weltondirani, ko minen weltani on ɓiɓɓe ɓen fof, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. On tini mawɓe maakay, e boobo jibinaaɗo o, yo Allah waɗu barke e makko. E ɓiɗɗo debbo no hasii ka nafi ɓuri ɓiɗɗo gorko. E ɓiɗɗo gorko ko ƴettayɗo e mawɓe ɓen, ko dambe o teddinta. Ɓiɗɗo gorko ko, ɓiɗɗo debbo ko to'ayɗo, ko ɗum woni to'ayɗo. Awa, Mariama Touré o, hiɗen weltanii mo, hiɗen weltanii ɓiɓɓe men ɓen fof, hiɗen weltanii o. Ko fii mo datti dari, dari ka gorko wonata. Himo lontii worɓe, himo woni suddiiɗo. Teddungal no e golleeji makko ɗin, no e needi ndi o heɓi ndin. Yo Allah yaafo yallo ben makko, yumma makko. Ɓe to'uno, ɓe to'uno. Ben makko meɗen anndi men naɓuɗo. Menen o ɗo ɗen o wattu mo e juuɗe amen, o waɗi mo ɓiɗɗo amen, e gimbi ka paykuyyaagal. Awa, haray ko ɗum ko min woni okkitiri mo ɗo. Ben makko wi huunde, huunde fii makko on, o waɗata Alhaji Kolon no ɗo, haray yo mi kippu. Alhamdu rabbil alamin, o hersinaali on tigi, o ɓanti hoore on tigi, ɗen weltanii mo, du'anii mo. Awa, no holliri ni Timbo ton, e imo jokki ɓe, gidi ɓe Allah holli mo fii maɓɓe, ko Allah holli mo. On anndi ko woni o ko Allah, ko Allah, ko Allah. E ko Arrahman. Ko ɓe wiyata kon arsike rewata dattal, takko fotta e gaño o wilta. Awa, o tambitike ɓe naɓi ɓe Konakiri, ñawndoyi ɓe jon duuɗe, jonnondiraama julɓe, so wallitike. Awa, hay fani ɓe buy ɓe arti Timbo. O wiyetike kadi haa en heɓi tumbere leydi ɗon kadi ko ɓe okka, ɗo kadi ni, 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 e sabu maakuuji makko ɗi renndingol yimɓe ɓe e fii mum, jawdi heɓike suudu ndun didaama, yimbal ngal o holli en ɗo ngal lanni. Awa, ko ari ɗo hollugol ɗum, har min miɗo Amérique, kono mi humpiti, meɗen humpondirde. Awa, toon kadi hollutuɗen musidal men to yimɓe men, toon julɓe ɓe, ɓe musidal ngal. Awa, Kulaya e hoɗooli fee, Kulaya e Timbo e Maamu, ittirno anndiraa noon, e julɓe fof, jamaa fof, e nanuɗo o waɗi terankanooru makko, si Allah no hoddiri o sadaka makko taw e mum, o waɗa gokkum. Ko ɗum fof mooɓindiraa ɗo ko mi artata ɗo, min waynondiri e maɓɓe, ɓe watti ɗum e sookoyji men, e ko Alhaji Bakar Jaafuna, miñiraawo am wonɗo toon, coordinateur julɓe ɓen toon New York, haray ko on mottondirno ko heɓi kon fof, ɓatte sookeeji men ɗo woni 1100 dollars, dala 1100. Yo mi addo, mi watta faa hen e sookeeji Madame Touré, ONG men on, hino kañum jawdi ndin ɗo, e ONG men on hewtina mawɓe, mawɓe Timbo ɓen, mawɓe Maamu ɓen, e ɓeyda du'aawu, ɓeydana mo kanko du'aawu, ɓeydana sakkiiɓe ɓen du'aawu, e reɗina fof kadi e waɗugol ko moƴƴi, mo waɗi ko moƴƴi, man amila salihan fali nafsihi. Ɗum ɗo, e ko compte bancaire mo perdata. Ɗum ɗo ko compte bancaire, e ka tawata, kala ko wallinaa toon ko Allah woni o mawnina ɗum, o mawnina ɗum. Ñande on tigi tawoyi ɗum toon, taway o fanɗi. Awa, haray en weltanike waɗɓe ɓen, en reɗini ɓe waɗaali ɓen kadi yo ɓe waɗu. Haray kala ka ɓe nodditi, ONG Mariama Touré ka noddi, ka ɓe huɓi faabo, haray ko ɓe walliti. Ko fii miskinɓe Allah ɓen, ɓe datti dari. Haray en weltanike ɓe, en du'anike ɓe. Ko ɗum ɓe tawi ɗo, ɓe mawɓe men, no senior men salmondir ɗo, e grand imam juulirde men nden, halfaaɓe directeur préfecture Mamou, e imam ɓe, e membre ɓe ligue on, ko men du'ondir ɓe hawri e nde moƴƴere ɗo, ko ɓen ɗo ɓe ɓeydanay en du'a, ɓeydana ONG on du'a e hooreejo maɓɓe on, e mojobere nden fof, ɓeydana kadi sakkiiɓe ɓen e faalaaɓe sakkaade fof, fii no ɓeydora, torano Allah nawnuɓe ɓen fof yo Allah hayfinan ɓe, faati ɓen fof Allah yaafo ɓe, haray yo Allah ɓuttin ka men welna, eɗen saatini woteeji ɗo, yo Allah feƴƴinan en jam, hoore ɓuttirtengol dannda e fitina memminaaɗe mum. Wona sabu kadi ɓantal pottal, yiɗondiral, yarwondiral ɓiɓɓe Gagine ɓen e yaafondiral. Haray ɗum ɗon fof hawte waɗna en du'a on. Haray ko ɗum wiɗen ɗo. Assalamu aleykum. Jooni hino jawdi ndin. Jooni en wattani en hewtiren ndi imam juulirde men mawnde nden. E ɓe hewtinana en, e kañum, e nen Mariama Touré. ONG makko on. E ɓeyda du'aaji ɗin. Bismillahi rahmani rahim. En weltanike inspecteur men on. O seenike e jam, ɗaɓɓere lekki o arti e jam, o tawti en e jam, e hoore welo welo. En weltanike o jiwo, Mariama Touré. Fof no anndi, annduɓe ɓen no anndi ko woni ben makko. No anndi ben makko ko wakkili ko. Kullu shay'in ya'udu ila aslihi. Piiji ɗin fof ko ka lasli mum yiltitoto. Ɗum ɗo en anndi ko moƴƴi kon no moƴƴi. En weltanike mo. O idée mo heɓi fii wallitagol nde ɓeynguure Allaahu. A miskinaaɓe ɓen, alyatiimaaɓe ɓen, ko ɓen woni ɓeynguure Allaahu nden. Mo daranike ɗum, aray o daranike ko moƴƴi. Awa en weltanike kadi ɓe seeniiɓe holliti ɗum, wano ka leyɗe janane to Amerik. Ɓe sukaaɓe men yaltu, ɓe yahi ɗaɓɓere, ɗaɓɓoygol. Ɓe annda ko ɗaɓɓere ɓe yahi. Ɓe annda ɓe acci mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓe annda aarifiina billahi goo no maaki, wondema saafir, wayaasu, fa fil asfaari khamsu fawaa'idin. Faa'idaaji jowi no e nder wayaasugol. Tafarruju hammin wa iktisaabu ma'iisatin wa ilmu wa aadaabun wa suhbatu maajidi. Ɗum ɗo fof no e nder ɓe sukaaɓe men wonɓe wayaasude. Ɓe annda ɓe acci mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓe annda mawɓe maɓɓe ɓen no gah, hiɓe du'anaade ɓe, ta ɓe yawito ɓe, wota ɓe hutito ɓe, wota ɓe aywin ɓe. En torike ɓe ɗum. Ko joɗɗini mawɓe ɓen ga ko du'anagol ɓe, ko barki ɗi du'aaji wona. Ko Allah subhanahu wa ta'ala tigi daali, "Ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum." Si wonaano ko du'oton ɗon kon, hanno Allah haajaaka on. Du'oɗen, min weltanike on, min weltike fii neldaandi, min weltike fii golleeji e jokkere en ɗan ko jokkuɗon ton kon, yo Allah ɓeydan on barke e teddungal. Awa, musiɓɓe men, yaaɓe e jooɗiiɓe, yo Allah fewnu en fof e laawol siraatal mustaqima. Ko e ɗum wonɗen, ko Allah woni en gidude. Jogitoɗen ko Allahu Ta'ala on woni en gidude. Ko huuri en wo ko ɗum huweten. Yo Allah newna en, o huwora en ko o yiɗi, o yarli, o huwora en ko o yaafora en. Golleeji nanngaaɗi ɗin fof, yo Allah waɗu barke e majji, yo Allah timmin ɗi. Hara en weltanike ittuɓe ɓen, en weltanike faalaaɓe ittude ɓe heɓaali ɓen, yo Allah okkor ɓe ko ɓe sakko, yo Allah waɗu en ittooɓe anndeeji, sabu ko ɗum ɗon tun nafata, ko ɗum woni marangol hoore mum, ko tawoya. En torike Allah, yo Allahu ɓeydu feere nden, yo Allah ɓeydu fiiraaji ɗin, yo Allah ɓeydu taaqaaji ɗin, Allah ɓeydu hijaabu, yo Allah ɓeydu ɓantal, Lagine ɗiwoteeji saataniiɗi ndi leydi, yo Allah feƴƴiniran en ɗum no moƴƴiri. Fottina jamaa Lagine on, ɓuttinana julɓe ɓen, waɗa ko ɓutti ko ngeɓal julɓe ɓen. Bi jaahi nabikal Mustafa wa rasulikal Murtada, sallallahu alayhi wa ala ali jawil fadli wa takrim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fik. Shukran. Jarama, albarka. Amin. Amin. Na? Vidéo. Ah, vidéo. Awa, sallam. On tini ko 1100 dollars woni ko hendi ɗen. Haray noon no mi holliri ni, wona hikka on ko ɓe fuɗɗi tuma wo tuma, si tawi woni ɓe yiɗe waɗde golle yeɗɗuɗe, inchallahu. Si ɓe hewti tun Amérique, ɓe wawa e mottinirde julɓe ɓen toon, ɓe wallito en fi e wawa hara kippude golleji ɗin. Hara miɗen welti, miɗen salmini on. Hara minen kadi min fokkiti laawol timbo fi yawgol ƴewto golle ɗen, annda ko honɗum woni ko manki toon. Hara kisan min fuɗɗo toppitagol golleji ɗi, miɗen welti. Hara joni sey jarayɗi. Wassalam.